battane gaddiɗe ɗe fof yeede e nder windere nde Afrique heedani hen caggal ina wayno koko fate banggue illitogol ko wiyete cogguji woni prix ji to banggue carburant kono kadi e to banggue guuraka ɗum ɗon ɓeydima e nder jokli windere nde kala e kuuɓal kono Afrique ɓuuri hen hebde gueɗal muɗum walla mbiya ɓuuri hen hebde walare muɗum timmude saabu andude wonde Afrique no woniri ni leyɗele ɓurɗe hewde ɓuuri wawde jiggade walla ɓuuri wawde jiggoyade ko toon to caggal leydi ndi jogade kulhuli won jotodiri won jokkodiri wonno walla woni hakkude mabɓe e dowla Russie wonko ɓe balloyto hen saahaji toon to banggue dowla Ukraine kono hande nokko natti amnade wawde wonde to banggue Ukraine sababude kulhuli piyanɗe russe e bomboji mumen to banggue maayo ɓalewo ngo e to banggue dowdin leydi saabi ɗen leyɗele nangi koye munen mofti ko neldanno ga e Afrique mbi saabu woni wiyama oɗo guerre ko joguiɗo ɗo fuɗɗi kono ɗo haɗata ɗum ko Allah andi hay goto anda ɗum noon jomumen nangi ko mumen ko leyɗele mawɗe jooɗi e dow hen gam janggo e jaam so tawi saɗede nde juuti haade mumen tinde kam tawi woɗɗoyi walla peeje goɗɗe cakkama ko ɗum jibini Afrique dañi ndeɗo saɗede to banggue guura dañi nde saɗede to banggue ƴiɗitogol carburant woni ɗam ɗon kuɓɓam ɗum ɗon foof noon sa yi waɗi ɗum ko mbiyata ko partenariat woni jottodiral hakkude leyɗele ɗe ɗo mbaddi koye mumen cehilagal walla mbaddi koye mumen jottodiral ɗeɓi accude Russie e nden ɗon yewede hayso tawi dowla Chine nanɗo dowlaji goɗɗi baɗino Kazakhstan dowlaji goɗɗi baɗino Biélorussie e dowlaji goɗɗi ganduɗa ina nanggorani omo ganduɗa kam woni e Vladimir Poutine ina hen ceccen batanɗe koɗe labɗe ceer saabu hande sa ƴeewi ga e Afrique kala ko jaranno mbuuɗu wonti presque buttati kala ko jaranno buttati wonti bu joyi walla bu jeegom wadde ɗen battane koɗe peñƴe heddi noon ko oɗo conflit hakkude Ukraine e dowla Russie artude exactement to banggue conséquence on ɗon ga e Afrique kono kadi artude e conséquence windere nde sabu sa yi ko wayno leydi Allemagne so tawi tan ko ndir joopiɗen hande e banggue Europe koɓe mbaɗata ko importé to banggue gaz ummortonoɓe ko toon to leydi witende Russie te koɓe seŋiɓe hen tan kamɓe ko directement ko tiwoji mabɓe ɓe ceŋi e gaz russe ene hokkaɓe koɓe cohli ko eɓe jooɓa kala lewru walla kala hitande donc nde conflit o waɗi nde ko wiyete sanction ko yalti Russie kañum ne wi namdimi on so tawi on pawi amen kuulol guittani namdimi on ko yon job so tawi on joɓa komin dokkata on ko jooɓe min e kalis momin ñamato ɗum waɗi noon Europe wi kañumni tati memata jeenayyi kañumen ne wayno joɓata ko on ɗon kalis mo joɓanno guila hanki tawi hande arani Vladimir Poutine e kip muɗum mbi ɓaari ko noon ɓe taƴa ngal ɗon jotodiral hande hande ɗo kalten ɗo ene wayno Allemagne nana faggoyo nana yilloyo ga e Afrique en jii ko ɓooyani ko wayno on gardiɗo leydi Allemagne ari ha ɗo e leydi Sénégal yeehi toon to leydi Algérie inana ballo bangyo bangga e Afrique ngam dañde ko wiyete partenariat woni jottodiral janggo e jaam so tawi yoge leyɗele inana jogui gaz walla pétrole ne mbawa kañumen ne jiggade e on ɗon fannu joni noon nden ɗon saɗede hol ɓurɗo hen tinde manam so tawi en pecci ma en paam Afrique ne hen tini nam ɗum jeddi ngala hen en kaali joni joni Europe ne hen tini ɗum jeddi ngala hen sa daari e nder temedere kala 85 leydi Europe ina joguino ko jiggoto e leydi Russie ina joguino ko ɗaɓɓoyto e leydi Russie to banggue nguura légume e ko nandi hen e to banggue gaz walla pétrole e ko nandi hen to banggue Russie aussi yimɓe ne kala leyɗele ɗe to banggue conséquence keɓata on ɗon carburant walla ɗam ndelam kuɓam kono Russie kañumne kibaru mum e ɗe leyɗele kufɗe juuɗe sanction ngaji bang yo bang kamne aussi aɓe keeɓi hen caɗele no fewi kamɓe dowla Russie sabu sa ƴeewi gollorɗe kewɗe e dokkunoɗe yamirore ummorade caggal leydi ko wayno France ko wayno Allemagne ko wayno États-Unis ko wayno Pologne ko way noon ina gollo toon ina mbawa gollinde yimɓe Russie naaɓe gartam ko wiyete TVA ina yalta mumen ina saama walla mbiyen ina naata e gafakke dowla Russie
hande non fof natti ko en tolno hande lebbi jeetati ngakkude seeda lebbi jeedidi e balde sappo e so tawi en dokki chiffre o wadde firti ko Russie hande o ɓesgu ngu ene jogii probléme état o ene jogii caɗeele sababunde oɗo sanction mo ngannduɗaa memi Vladimir Poutine e laamu muɗum tawi saabi ɗum ko ndeɗo hare koɓe noddirta évasion russe hayso tawi kanko Vladimir Poutine o wi ɗum ko ɗum ko wiyata ko ha joni manam ko ɗum hare heerinde nde ummani fewde toon to leydi Ukraine nden hare so tawi en naati e nder muɗum mawɗo Abou Samba Diop sa ƴeewi guila ñande nogas nayyi lewru février 2022 nde hitande gonɗen jamma alkamisa woni sanga wendogo mo fuɗɗi fiide piyanɗe makko toon to guure tawtede nder leydi Ukraine fewde e ñallugol nge basal to banggue pittali sen tungnimi oɗo chiffre ma en taw Vladimir Poutine waasi ngalu waɗama isolé woni joñama yewama kono kadi aussi o waasi koninkoɓe ɓen koninkoɓe o waasi tawi tungɗen ko toon to chiffre woni limore nde ministre manam tambide ko fate banggue gueɗe nden ko leydi Ukraine o holliti ko tolni 55 ujunere pawɗi temedere sappo soldat leydi russe woni ko keddi e ko yewiti e nden haare lombinde hakkude mabɓe kono limore nden ɗon sa ƴeewi tawande ɓuuri ɗon saabu toon to wiyete Pentagone woni ɓen jooɗiɓe toon to leydi dowlaji dentuɗi kabri dolorisi waasi ko tolni hakkude 70 ujunere e 70 ujunere soldat russe ɓe hen ko gañiɓe ɓe hen ko mayɓe limore nde ganduɗa ko 70 ujunere fittandu walla gañiɓe heddiɓe on ɗon guerre ɗum ɗon ne hollira won basal mawgal caabingal hande ha leydi Russie ina wiye wonde sa renaki elle koɓe ɗeɓɓe wasde on ɗon guerre ɗum ne kadi dalilaji ne kollita so tawi en kaali ko wayni saabu en jii gila adande umminode miijo makko wonno ko nadde Kiev lamorgo ngo o faw jungo makko e hooreje ndi ɗon leydi Volodymyr Zelensky kono ɗum ɗon latanoki woni lebbi tati ko kamɓe mbaɗata ko wiyete ko offensif ɓene mbaɗa ko wiyete contre offensif caggal muɗum ɓe keeɓi yarude caggal saabu leydi Ukraine heeɓi ballite caggal leydi ko wayno Amérique ko wayno Allemagne ko wayno France ko wayno Turquie ko wayno e on tuma soldat ji leydi Russie jaatiri caggal ha ko wattindi ko ndu lewru mayduɗo lewru septembre sa ƴeewi kanko Vladimir Poutine nde o faami wonde omono wasa konu omono wasa terrain o heññi o waɗi organisé ko wiyete manam ko wiyete référendum beele ko wanno ko Crimée en 2014 omo wawa wadde ɗum e 2022 woni diwanuji ko wayno Donbass e diwanuji nayyi goɗɗi ɗi ganduɗa o organisé toon ko wiyete référendum hewɓe hen mbi eyi min jaaɓi min naata e leydi Russie o neli toon ko wiyete hono gouverneur uji tawi ko drapeau russe woni e waɗade ɗin ɗon nokkuji kono ala battande saabu ko balɗe ɗiɗi fawi hen koninkoɓe dowle Ukraine diddiɓe Russie wonnoɓe ɗin diwanuji mbaɗaɗi annexé haɓe jalti leydi Ukraine ɓe hen jagga ɓe hen mbasi pitali mumen heddi ɓe dokki ene holliri kadi symbole goɗɗo kanko Vladimir Poutine o yaari caggal e kono makko ko libde walla mbiyen bonnude on ɗon pont mo ganduɗa ko pont Crimée ko pont symbolique sabu ko caggal nde waɗi annexé on ɗon pont nde waɗi annexé ndin ɗon hono gonɗon wuuro Crimée ko ɗon o waɗi construire woni o maahi on ɗon pont pour dépôt ji arme nawde gueɗe kewɗe e gonɗon wuuro wiyetego Crimée tade woni tawete ko nder territoire leydi wiyetedi Ukraine ndeke noon so tawi on ɗon pont taƴi firti ko soldat ji Russie jaari caggal no fewi eko yewti oɗo guerre symbole goɗɗo pamminowo en kadi aussi Vladimir Poutine wayi no poolaɗo ni ko noddude ko wiyete mobilisation générale woni kala ɓiɗɗo Russie celluɗo ganduɗo holno fellirte yo hoccu arme yamirama yo hoccu arme yaha toon to leydi Ukraine waɗa défendre leydi Russie ɗum ne hollira wonde on mobilisation générale Vladimir Poutine yaari caggal saabu o yakorno koye kono makko kono kono ngu ronki gayniro ɓe hen mbaram ɓe hen dogi ɓe hen jaggama o waɗi mobilisation générale on mobilisation générale so tawi ƴeewi addani kulhuli mawɗi wonande ɓesgu leydi Russie saabu ɓe hen dogi payi toon to Géorgie ɗon jaltiri ɓe hen dogi payi toon to Kazakhstan caggal nde ɗen leyɗele ɗiɗi mbi kala ganduɗo yiiɗa ƴettude fetel ina noto e notanu Vladimir Poutine yo ar amin jaɓɓi ɗum amin bismi ɗum e condition ngaji moƴƴi ɗum waɗi ko tolni e 160 ujunere ɓiɗɗo leydi Russie najo tuggude nde Vladimir Poutine noddi on ɗon mobilisation générale
beedo yimbe bi limden temedire capande jeegom ujunere biddo leydi Russie debbo e gorko bawdo ittude fetel baddo engagé arme hebi yaltude leydi wiitende Russie sababude andude ko woni ko leydi Ukraine wona ko weebi sabu soldaaji donkini ala ko haali civil en ajama Amadou Moussa don nama fama ngarten ko e tobbe wonde haali nane to bange petrol en ji leydi fayse hande a wawa loode otoma ha heewa a lowa setan jakati goɗɗo lowa seeɗa ɗum koye faadende kono sen garti bange pétrole caggal fitina Russie e Ukraine nde ɗum fetti fayi hande caɗele godade ɗe gaz ina ngakki e nder Europe ha no fewi no mbiɗa ni kono beele wona hande o no haali leydi Allemagne wona hande o hono leydi men Sénégal e leyɗele Afrique puɗɗiɗe dañde gaz e pétrole o beele ɗe gona wona ɗe goni koye ƴamede ha ko saabi yimɓe hewɓe ha tengte lundi ɓe mbiya Sénégal nana heño gam mappade e yeyde gaz muɗum ene woodi mawɗo Abou sa ƴeewi ɗin konnguli ni ene jeeya e kaldoɗi hono ceerno Alassane Sall eɗen gandi komo hakkille muɗum yaaji to banggue pétrole kalɗo ka ɗon haala wi wonde Sénégal woni koye heñade walla heñorade on ɗon production beele laamu wonguɗo ngu ene fuɗɗo saabu eɗen gandi so tawi golle ɗe puɗɗima ene jogui ko ɗum battinta to banggue budget leydi ndi ko wiyete PIB gartam ɗam ma feeñ e guite yimɓeɓe foof ma gandu donc noon heñare nan ɗon nden heñare kadi ina ɓeydi ɗum hayso tawi ko wona ko ceerno Alassane Sall haali ko to banggue politique ene ɓeydi ɗum to banggue on ɗon fitina mbo leydi Russie e Ukraine nde tawno mi haali nani on chancelier allemand garnoɗo ɗo ko ɓoyani o en jii cifodire ɗe o sifodire Sénégal ɗe foof koto batti ko wiyete énergie woni banggue pétrole e banggue gaz leydi France aussi inana woni e tabbal walla mbiyen woni e jabbal walla e tabal ngal ɗon gam kamne yewtide Sénégal e on ɗon banggue ko ɓoyani ko Vladimir Poutine walla mo ganduɗa kam woni hono hoore leydi France Emmanuel Macron e jagorɗe muɗum foof ina gonno toon to leydi Algérie eɗen gandi Algérie so wiyama gaz e Afrique Algérie ene jeeya leyɗele ɓurɗe wawde wadde produire gaz nanodiral heɓama toon hakkude France e Algérie ene jeeyani ha ko ɗum jibtini beldal caggal fitinaji e tikkere walla e caɗele duuɓi capanɗe jeegom caggal indépendance hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi wadde en paami leyɗele ɗe ganduɗa hande inana jaltina koye ina jogui on ɗon gaz koɗe leyɗele gonɗe e ƴamede ngam woni jabare namdal magal koɗe leyɗele gonɗe aussi e entre guillemets hakkude laañe wawnede hade mon wadde produire walla hade moɗon yaltinde on ɗon produit ene saro e leydi ndi minen amin ɗo eɗen gandi ko wayne leyɗele Europe so gaz ala ko gasata ko ɗum defirte ko ɗum hutorte to banggue société ji hay to banggue gonka hande ka jangol kewgol ngol ko wiyete sauvage uji ɗi aussi ko ɗum liggorte wadde gaz Europe wawa wurde gaga gaz te leyɗele kewɗe e Europe ngala on ɗon gaz so tawi Russie taƴi ɗin ɗon tiwoji muɗum ɗe mbinɗen nani Afrique hokkani haydara Asie surtout to banggue hono Arabie Saoudite walla to banggue Kuwait leyɗele baɗi noon mbaɗoji produire on ɗon fannu pétrole et gaz ne wayno Europe nattat wonde continent bawɗo yowitade e gaz te ɗum so woodi maɗum jibin caɗele no fewi ko ɗum saabi hande Afrique ne jeeya e nokkuji wona leyɗele ɓurɗe wawde ƴamede sababude ndeɗo harello mbinde hakkude Russie e Ukraine Amadou Moussa no wayno kawtal leyɗele Europe jooɗima ko ɓooyani kamɓe fof heewɓe maɓɓe jaadi koye addude ballal ngam wallude Ukraine won hen ko ballal peeñgal mantinigal won hen ko balle cuuɗiɗe sen dokki yew leydi France wi kañuma heedde heblude ne jogui fanniyankoɓe ma nelɗumen toon ene kebla koninkoɓe leydi Ukraine beele cikkuɗa wadde batuji ene fewja ɗum e yaade yanoyde e Russie walla taƴat ɗum laawol gotol to banggue OTAN holen ko ɓurno wonde haya taw ko labtude yaɗa andi mawɗo Abou Samba Diop hare Russie e Ukraine ina juuta yimɓe ne ganda sirlu gonɗo less ndeɗo hare on sirlu woni mbiɗa sikki en kalinomo guila e fuɗɗode oɗo guerre mbaɗen ɗo jewte eyo aɗa andi addani leydi Russie duñi leydi Russie wadde on ɗon opération spéciale no wirata kanko Vladimir Poutine woni évasion russe no wirata wona hen leyɗele ɗe ganduɗa mbi kanko Poutine o woni koye toñde leydi Ukraine omo feewi ɗum omo holla ɗum doole adduno on ɗon o adduno oɗo fitina foof ko kanko Vladimir Poutine tinde wonde omo jogui ko wiyete menace direct ummade e OTAN
ummade Europe ummade e alliance atlantique on ɗon otan mo kalde eɗen gandi ñiɓirde mabɓe woni ko toon to leydi witende Pologne et Russie lombi ɗon ko leydi witendi Ukraine ndi harande woni e oɗo saaha Ukraine merima yidde nadde e kawtal leyɗele Europe kan haala deƴƴaka ina metti Vladimir Poutine ɓe duttiɓe mairie ɓe mbi aɓe jiiɗi jeeyde e membre OTAN soɓe jeeya e membre OTAN noon firti ko OTAN armi muɗum kono muɗum ne wawi ardi ha keerol hakkude leydi Pologne hakkude leydi manam leydi Ukraine e leydi Russie e oɗon tuma kanko Vladimir Poutine omo andi on ɗon menace ala jopade hen so wona kanko e leydi makko Russie ɗum woni ko sali ɗum woni yuman e bammum ndeɗo haare oɗo évasion russe oɗo opération spéciale mo Vladimir Poutine toon to leydi Ukraine heddi noon ko mbimi guerre ne yaaha aduna ne anda ene wawa famde sirlu gonɗo e ndeɗo haare ko hono ni a haali nane joni wonde beele joɗade toon to Bruxelles walla wadde visioconférence ina yuɓɓino jewte ina wiya wonde min balli on défense anti-aérien min balli on ko wiyete ha joni ko mbiyata porte de mer min balli on kaɓirɗe kuure fetelaji walla heblude koninkoɓe moɗon beele ɗum tan ina yona ñifde ndeɗo haare walla fodde Vladimir Poutine so namdal mbiten ko ala kono foof e wade noon hay goto e ɓen jeeyaɓe alliance manam alliance atlantique OTAN on ɗon soit ko États-Unis soit ko Europe mbo ina jogui miijo pelliten habde e Vladimir Poutine hay goto o saaha mbo kalten en tout cas so wona monasuji ɗiɓe gone wadde ɗi en kaali joni hoore leydi Tchétchène o hollitino ene yaadi e Vladimir Poutine so tawi waɗi utilisé on ɗon bombe mo ganduɗa ko nucléaire walla atomique nucléaire foti wonde ko nanguranɓe mo so tawi ɗum woodi noon hay sinno ko nucléaire faible to banggue ko faɗinta yimɓe walla ko addanta yimɓeɓe jogade caɗele to banggue fofandu mboɗo yanna ɗon alliance atlantique OTAN walla États-Unis ne wawi ƴettude pellital fellidde wiide ina yana e Vladimir Poutine kono gaga ɗum yettaki taw hay goto miijo mumen hokkata e ɓeɗoɓe limtuɗen gam yanoyde e Vladimir Poutine saabu andude sembe neɗɗo o andude cuusal neɗɗo o e andude kadi aussi Vladimir Poutine ala ko ronki wadde e ndeɗo haare te kala no fooliri omo yiiɗi nde tawno so tawi o waasi ndeɗo haare hakkude makko e dowle Ukraine ina wayno o waasi foof saabu ma leydi Ukraine nanne officiellement e nder didol walla e nder ko wiyete Union européenne ma leydi Ukraine aussi naat jeeyi e nder OTAN alliance atlantique on ɗon wona ɗon tan saabu leydi ko wayno leydi ganduɗa ko wayno Géorgie leyɗele baɗe noon takkiɗe gonnoɗe Union soviétique ɗe keɓani on fattangue nadde Europe ɗe keɓani fattangue nadde alliance atlantique ma jogo cuusal nadde hen beele ina mbawa kañumen aussi hebde hono ko leydi Ukraine heeɓi ko ɗum noon ko menace partout eɗen gandi kala feere nde waɗi kanko mo ganduɗa Vladimir Poutine haw fora ndeɗo haare mo wat ɗum woni ko darani oɗo saaha yoga e jaydiyankoɓe Russie ko ɓoyani ko ɓe ndendi tawi ko mantinaɓe mantaɓe mantiniɓe hollide wiide ɓe keeɓi koye konngol Poutine gadde leydi Russie yo yimɓeɓe pellit so tawi eɓe jingana ha joni Ukraine leyɗele ɗe omo felli yaltinde bomba mo kalɗa joni o mo kala yo wayno gueɗe mum wayno sehil muɗum ganden koye sakkede aduna o wona sakkede winde nde wona beele cikkuɗa ɗum Poutine ani ɗum wadde walla ala o saaha jaggude miijo makko ñoore weeɓani so wona ko kalɗen nane ko andudemo wonde hande mi waasi ko tolni 55 ujunere soldat e nder baɗo guesa hay andudemo o waɗi ko wiyete annexé woni heptude diwnuji janani e nder leydi Ukraine balɗe ɗiɗi tati caggal muɗum ɗin nokkuji keɓtama woni hen hande ko konu leydi Ukraine andudemo kadi aussi ballal alliance atlantique ballal États-Unis e yoga leyɗele Europe nan gummoro bang yo bang to banggue maayo hango ngo joni kadi ko défense anti-aérienne neldete ko Allemagne neldi ko wattindi ko caggal nde kalɗen nane saabu eɗen gandi wonken kalani kamɓe soldat ji Ukraine ene hollira symbole wonde ɓe ndiwi ɓen ɗon ɓe dow Russie ha jalti leydi ndi en ji ɓe batti weddade piyanɗe e to e nder leydi Russie te ɗum yiyano ko tolni hande lebbi 5 jeegom
donc non kan Vladimir Putin o man dum do wona tan konu wona doole leydi Ukraine won doole godde janti hen te wona doole leydi ngotiri ko doole leedele ko hulno ko to e on autant ben don nana arme mumen nando haysi mumen taw ciwa arde taw kono kam arme mumen nando consignage mumen nando ballal mumen nando heddi non Vladimir Putin no bimini nani ala ko ronki wadde ala ko huli wadde so tawi jabbe lammi omo wawi wadde ko yidi wadde ko pamen tan won décision ngaji di ƴettata wona kanko tan en tant que horeji leydi Dimitri Medvedev nando mo ganda kan woni horeji jagorde makko ko haalata